tata wil na mingema. Jiwo. Na hiro. Yo Allah wal bat kemanan. Min. Yo Allah surre. Amin. Awalila yo Allah walli. Ndio komfort. Sa teuto nani? nani? Mengo yare. Sa teuti ke o a perde. Ndasi dai selde go yo. A perde. Ay mimi nani. O ko bondo ni o ko mama kula. Kima bay ko mi joni mi o kima. Joni habbe to example nene joni bay ko mi ngal fima mi o kima bay. O kamo Kala mundu ngawi ya halfina ngawi ya yana. Ba yana mi ala bayide mi ala di kamo tangala. O kamo Kala mundu mi ndandi je n'ai pas besoin de ça. Ni langulu de. C'est tout ce qu'il me faut. Comme mi watakani. Al finance kalifu mi wulu wata do majunde ton perdre parce que là andi suka e tim do mi soka tasu. Deux fois la way voyage de 5 à 6 jours. Docteur, mi dago sifadum. Mi da sifadum. Ko don yandi fokker mi da dum beccale. Docteur. Il vient de demander. Anna docteur après la mort. Toi qui Anna docteur après la mort. Mi weltani kema. Yo Allah surre ka liggema yo Allah kide modima sida mari samara yo Allah okore danda ma masibo e masibo bali o yaunto ina beppande mo wonde ma okki mo ko halfina ko no ko ba o ni ko min langandi na min yo ko min o wujji mbudi 2 millions o wujji lan 5 complet sabu memi timo no o ko nafi dini o ko sulu meru tabanno mi hakkude ma Allah bonna la carrière ko mbudi bu carrière bonna ni hore ma carrière ma parce que mi ari e wol gona laaji jofu ka anda fi mimi anda eyo awa fami mi na ko mbudi buja mi na mai fus mi mbudi kadi dum ko wadi gere ko mi tonya be wata ya mi tonya be yata mi tonyira ni yimbe e jako kanko yemi mi ngado lutti ton 500 million mo ya irani no 50 million 100 million parce que Allah wade fala ka ndi ko kamimi carte complète ko ya docteur ko jelu lutti ton 500 000 mon ton e carte complète parce que o ya no complète goto do wa amare wo ko no mo okkoyde fe do si mi do wada mi do wada amare ni yonna ko fe ko ade ko to bare au ka godda e problème min na jara docteur ya gollu de ka min na gollu dokki golle ma de selu onani no ay so tindina ni do ka e haja ka manna yani konto don do ka kama rawandu so fala waray do jemma nyalor ma bimbe kikide bandi silansi rawan ko mi yarana ki mo ngay naale wat otonye mbaba sedewa ujor sulumedu setir bare parce que minka Tausi kolundo Néné No Wely. Taiga kokonga ma. Il n'y a pas de souci, Johnny. Je vais passer le soir, Inch'Allah. Je vais passer. Je suis au bureau, ouais. Je suis à l'hôpital, oui. D'accord. Ok, je vous reviens alors. Je suis à la maison. D'ailleurs, il faut le bureau, hein. Hai falare be e che con mio foto allora cosa le mio medicamento che non mi danno adi mio laisse-moi mais attends di soto non e lu tude da fonte mais ordonnance ma on foppo o soda le chiede de buona o complet quello hai firta mi windi ordonnance ko complet mi di ko de do le kere besoin ni ko de di petto soda mi anda ada bay mbudi afami riu kore pa yani hay ba mbudi soda de le kere mutu e do anta ke de tande do sa prepare parce que ordonnance mo mi di ko de petto yemi da no manki ta onani no manki ga de tuwa ko 5 minutes 5 produits, ok? Io sono andato, non hai? Io sono da hanya giornale da che ne? Con guarda nani? Lai fine giornale. So che chiede di con un bibino di tempo, non hai fare, allora che chiede, devi stare chiedendo un completo.
koye korja lekkele ɗen fof jaka are jon nanoɗan jeññande mi jonnima de lekkele o woni tun o lekkele on ɓe gaɗen no mi jonnima mais ki lekki ɗo har ki ala ko ɗum waɗi mi jonnadema ɗum donc kiɗo noon sodete ɗuma mi okki a faami e kadi déjà ko andi no ñawli ala fofi joni aɓa ñawlerani so yettimi jonni tayo he ɗo ko pharmacie ni goy ɗo wona fi sabilillah ange bureau ma na e maɓɓe feƴƴata ɗo ñande o ñande donc ɗum ɗon ko wonɗo wadde kon ko honto ɗi mbuuɗi o miɗen mi nabbi ɓe ñande mi waɗi visite ɗuma to min ñamay kadi ɗum ko noon andi ɗon ɗo ko jertoɗa ko fiyon ñawno kono ɗo ko pharmacie ni min kadi miɗo mari contrat ndi ko mi waɗa faami kala komi faala kala komi faala a waɗe joni komi faala minuma ɗo ka joni ka fewndiri a faami min kadi la même chose joni komi faala ko arride no neɓa tourum après ya ɗum ni en ɗiɗo arman ɗum mbaga joni non ko yowɗo tun joni la mari ɗuma butunoɗo macce law ara woni ɗo est ce que 30 minutes après tout ça ko mami waɗal noon so mi heɓa lekki andi mi wata arande mbaɗo fisabilillahi ɗo ña sa ara ɗon yiide neɓa timɗum ña ala mi wata arande mbaɗo ña Néné acce haalugol ɗum dalanda bay ɗum a yanganike lan allah lan ɗo waɗu barke ma okkorama no gerda aduna e laato allah lan ɗo okkore ƴettere ɓundude nafa e ɓuttu e diina mi yanganike moodi am haa ɓe feƴƴinika koore koyɗe am allah ndin jonde ko mi yangani moodi am ɗo allah ta yariraran yo yawɗe ma kay a yanganike lan ɗum nde nawnare ɗo accataɗa ndene Néné acce haalugol ɗum onon kadi waɗa ɗoy miɗo andi komi yaccuma ɗo miɗo andi a heɓata ɗo ɓuttu kono allah wlan ɗon ɓuttina ɓe allah hokkore ɓuttu nan andi ko wonɗa mi accude ɗo koye hoore yiite ɗum ko ya muñño Néné acce haalugol ɗum muññoroɗa ɓi allah tawnima muññoroɗa tawde ko ɗum allah ɓooyama yiite mi accuma kono muññoɗa fi waɗano e ɓuttuɗaɗo miɗo andi ko mon matoranade ko bimɓe e kikiɗe komo wonɗo ala yanganata ko mi yaratani si ɓe wima ƴawno ƴawra si ɓe wima joldu ƴowra nananaɓe kala ko ɓe waɗuma muññoɗa ñande go iway Néné acce wowlugol ɗum miɗo andi ko ɗum accuɗa ɗo min Néné sapere Allah sanke